musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV dendagal layletiri pelle men dendagal rendoji men jaam Allah wiyete mon sikki ala en ñaguima yafuya no fewi e lelgol jippinde yewtere men kala ñande alkamisa ko fati buuɗal yurmede ko fati e cellal aadi hono no kewɗen wadde kala alkamisa en mbi alhamdulillahi rabbil alamina jetti Allah no fewi nde won noon julɗo kala ko dañi julɗo kala nde fini julɗo e kala saaha yo wi alhamdulillahi rabbil alamina nde won noon so neɗɗo lelima jamma Allah rokki ɗum fartange fini ene sellira yo wi alhamdulillahi rabbil alamina yetta Allah wallahi hewɓe lelima pinani pindade e wonkiji men hewɓe lelima pindi koye sunare so tawi noon neɗɗo fini ne selli ne hiisi alhamdulillah yo wi alhamdulillahi rabbil alamina en dunima dendagal jinnaɓe men ɓe sababu woni godal men o aduna jinnaɓe wurɓeɓe en mbi yo duuso ɓooy mayɓe ɓe en nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna allahumma amina ha joni len ciftina bandiraɓe jinnaɓe wurɓeɓe mbiɗa en donimiɗon yo duuso ɓooy min ciftina ha joni bandiraɓe wurdaɓe jinnaɓe nde tinno no fewi ɓeydo tinnade ko tinninoɓe ɓeydo tinnade jinnaɓe lawru wade ne ɓuri jinnaɓe kadi neɗɗo andata yerde jinnaɓe so wona nattu a yiidemo min tinno no fewi kala joguiɗo jinnaɓe ma ha tinke mawɓe meɗeniji mon ha tiiɗi nde wonnoon waɗam neɗɗo to jibinama so tawi o yi ha o mawnoyi o artata ko âge no comme jibinaɗo joni no tiggu ni no walla no entaɗo ni ƴeeƴe muɗum noon e ko kala ko tiggu waɗete ko cukalel waɗante on mawɗo no ko ɗum gueɗe o yiɗata so ɗen teski so mawɗo naywi hankkadi holto heɓata hankkadi ma watta ma toppite ma ñammine ma yarne ma wata ɓaylene comci muɗum donc kala ko fati e laaɓal mum ko fati e gandanɗa homan ñamde mum e yarde mum musidɓe tedduɓe ma toppite ma waɗane hankkadi attewama dewre moydara on saaha noon ko on saaha foof kadi mawɗo ɓuuri welde ko on saaha kadi mawɗo gandanɗa hoore maɗa ko ɗon neɗɗo foti gandanɗa profitde ƴewde barke profitde ƴewde baraji profitde kadi gandanɗa maɗa ƴewde duwaw jinnaɗo wona widema yo Allah waɗanma barke walla yo Allah rokke ko jiɗɗa voilà duwaw jinnaɗo so ɓernde mum ɓuuɓi hayso haalani so ɓernde mum ɓuuɓi tan duwanimama kadi duwaw mum koko jabate ɗum noon tinnoɗen joguiɓe mawɓe ɓe cellani tinno rokkaɓe koy so tawi a haɓini mawɗo ma mo sellani a haɓini ɗum a ligganima ɗum a tampini ɗum duuɓi ekkitali waɗa saaha goto waɗa acte goto waɗi kaɓana ɗum mettina ceeka hen sa renaki duffira junggo maɗa dendagal moƴƴere mbaɗanoɗa foof mawɗo haɓantaki sabu kanko jinnaɗo o haɓananima nde gonɗa cukalel nde o dari o dadi o toppituma o jangguinma o ñamminma o yarnuma o wambuma o lordma o waɗanma pop ha mbawɗa keɓɗa to keɓɗa hande ɗo ɗum noon wadde so kañumni so arti saaha yidde fodde wallede walla fodde toppitede tinno toppito jinnaɗo maɗa toppirɗe jinnaɓe de toppirɗe jinnaɓe mbiɗen ha tengti noon jinnaɓe ɓe cellani ɓe mbawana koye mumen haydara ma mbaɗane walla jinnaɓe nayyi wuuɓe saabu eɗen gandi nayyi koye rafa jeeya noon tinnoɗen nde joguima jinnaɗo mum nayyi wuuɗo fuɗɗima jogade duuɓi toppirɗe men banggueji pop ha tengtude banggue alimentation eɗen gandi cukalel holto heɓata
ñamde muɗum ma sodane kosam mum wiye premier age deuxiéme age ma yahay pharmacie ma waɗine pire en ma waɗine gueɗe kewɗe gandanɗa saabu eɗen gandi ngala ñiiƴe ala ñiiƴe tektiki mum tiiɗani estomac mum holto heeɓi holto heɓani no toppitirte to banggue ration ni musidɓe teddu toppitirte banggue ñamanteri mum ni oɗo mawɗo ne musidɓe teddu walla ɓeɗo mawɓe ne ko noon poti toppitirede ƴeewe nanɓe ko yaadi gandanɗa hoore maɗa e duuɓi mabɓe woni troisiéme âge ɓe mbaɗine saharuji taw ko ruji moƴƴi ɓe mbaɗine karawuji taw karawuji gandanɗa hoore maɗa cewɗi ɓe mbaɗine hen kosam ɓe ɓumdine ha ɓuuɓa wasa hebbinede sukara ɓe pewnine ha feewa ñoƴƴina sara jomum walla mbanna jomum suppu légume eɗen gandi ne moƴƴi e mawɗo bonani kadi e sagata kono ne moƴƴi e mawɗo no fewi suppu légume pewnana mawɗo maɗa walla ha foof cooda viande tew mbaɗa tew ngu viande laché machine hannde ne goodi hay machine ngaji unoji tigui tagui ɗi ene mbawi unde ngun tewsa ɗum ala hayso boɓel maɗa sa waɗi hen boɓel maɗa wawi loppude una tew ngu ha ɗigga sa uni ngu ha ɗigui irta ngu e cengle walla badda ngu gandanɗa hoore ko jiɗɗa wadde pop mbannano ko bakal ni walla ñiiri leppude ni musidɓe tedduɓe mbanna jinnaɗo maɗa walla mbaɗana ɗum suppu tew walla suppu liɗɗi taaƴa tew o gandanɗa hoore maɗa ha sewa mbaɗa hen saisonnement lijumaji maɗa ha moƴƴa pewnana ɗum ɓadinna ɗum taw hewani lamɗam ala nebam ɓadina mawɗum maɗa waɗi ndiyam sosɗam aɗa yarna ɗum e kala saaha aɗa walla ɗum no ñamiri aɗa yewtida e muɗum ƴeewa ko mawɗo o ɓuuri yidde holko ɓurno yidde e saaha tigui nde mbawka makko nde kala mawɗo ne jogui tan sa teskima ɗum ko heewi yewtidde ndeysan ɗo mi sutat babam ceerno kala nde welti nanta kene haala Janjuli to janggoyno Qur'ana ceerno makko to Janjuli toon jangge Qur'ana kala nde babam welti nan tan ganduɗa o weltima ganda komo yewtamo haala histoire makko to Janjuli ndeysan mawɗo ne kala mawɗo ne jogui tan gandanɗa hoore maɗa ko hewno yewtude ko welto jewtana ɗum walla namdoɗa ɗum namde baɗi noon joɗɗa sara muɗum aɗa yewtida e muɗum balla ɗum no ñamiri saaha foof an hoore maɗa ko gaddanɗa ko ñamde ko an foof saaha meeɗa hen kadi mbasen nefdeɓe mawɗo maɗa mbasa nefde ɗum mbasa elde ɗum so tawi ñaami hunde heddi rokkima ya ñaam so forsi ñaami force ɗum yo ñaam so ñaami heddima seeɗa rokkima ya ñaam tinno ñaam ene waɗi barke kadi ganden tuute mabɓe walla ko mbiyeten joodi mabɓe ko nefreten ɗo ko ganden ko barke mehe woni hen mawɗo maɗa jinnaɗo maɗa gorko walla jinnaɗo maɗa debbo ñaami heddinima hen seeɗa tanira gueɗe mum nan ɗon walla tanira ko mum ne daara itti rokkima an wima ya ñaam tinno ñaam hoto wi aɗa rokka sukaɓeɓe walla aɗa eela ñaam hay saɗa ka karɗo tinno meeɗa hen ñaama kañum hoore mum anda gandanɗa hoore maɗa a elani ɗum mawɓe ɓe kalta de kono ɓe daara saaha rokkuma ñande mbiya a haari ɓe mbaɗata e hakkillaji mabɓe gonɗa koye elde ɓe gonɗa koye nefdeɓe hay jomum ɓerde mum mettina hen walla wasa weltade hen soɓe dokkima ñamde ñaam neɗɗo ne elata jinnaɗo mum neɗɗo nefata jinnaɗo mum neɗɗo hersirta jinnaɗo mum joɗɗa sara mabɓe jewtida e mabɓe mawɗo yiiɗa yewete mawɗo yiiɗa heege mawɗo yiiɗa yewete ɓe ɓadine gandanɗa hoore maɗa ndiyam e kala saaha eɗen gandi hande mawɓe hewɓe ene jiiya ɓadine ndiyam ɓadina carafe maɗa walla bidon maɗa joƴƴina sara mabɓe tawa ɓe mbawi hebde ɗum e kala saaha ɓe mbawi ballade soɓe ɗumɗi ɓe mbawi yarde so tawi gandanɗa hoore maɗa ndiyam ne woɗɗiɓe kala saaha nde ɓattiɗa baba walla ɓattiɗa nene gartuɗa mawɗo maɗa takko sara mum ƴettan ɗum ndiyam mbiya ɗum sewene yeyata ndiyam nani sene yara balla ɗum no yarti mbaɗa ɗum jooɗo ɓaggo jewtida e sara mum caloɗa yeewe gandi koye mawɓe ko barke mehe wone mabɓe ko juurum Allah meho wone mabɓe ɗum noon musidɓe tedduɓe toppiɗen jinnaɓe gurdal jinnaɗo fof toppito jinnaɗo muɗum kala jiɗɗo toppitede kañum janggo e jaam yo toppito jinnaɗo muɗum wallahi kala mo yurmata ko yurmetaki kala mo yurmani yurmetaki kala mo teddintaki ça c'est automatique ɗum noon musidɓe tedduɓe toppirɗen jinnaɓe meɗen gande koy kamɓe toppiten ha keɓɗen koye mbawɗa dañde pop andu ko sababude Allah sababude jinnaɗo ma o ko mbawɗa hebde fof e moƴƴere ɓuuɗal yurmede men hande jiɗɗen haalde koko fate cellal aadi no keɗe wadde kala alkamisa cellal aadi jiɗɗen haalduno hande koko fate tampere ngandi woni ko wiyete gandanɗa ma dépression
nden heewi heɓde ɗi rafiji woni ko wiyete surmenage heewi heɓde ɗum nden ko suka janngowo ha tengti e sukaɓe janngoɓe waɗoɓe kawguel ko wayno baccalauréat walla waɗoɓe ko wayno gandanɗa hoore maɗa ɗaminiɓe wadde doctorat mumen walla ɗaminiɓe wadde thèse mumen mémoire mumen jomumen force jangde nde haɗa hoore mum ɗanade hankkadi haɗa hoore mum foftade wiyano force jangde nde e musidɓe tedduɓe o heɓa hen gandanɗa hoore maɗa hoore nde dilla hen walla oɗo suka almudo wooda ko sakkita to banggue wirdu tawa ne namdi wirduji kewɗi wirdone ko walla ene keewi jomum jooɗo jaam presque jammaji kewɗi ne wirda ene fadi yiide gandanɗa hoore maɗa ko foti yiide ko stinjabu muɗum ha jomum hoore mum dillora hen ɗum foof ne heewi wadde noon ko ɓuuri hewde kam mbiɗen ko addata ɗum ko wasde ɗanade saabu en jii saaha holto neɗɗo heɓata e rafiji so tawi a yeehi to docteur ko addi fof ɗanninti nde wonnoon ɗanade ɗoygol ngol ko safara gadano nde wonnoon ɗoygol ngol ko foftade holto neɗɗo heɓata e rafi sa yettima docteur ɓe mbaɗatama ko gandanɗa maɗa ko poɗɗe walla ɓe mbaɗayma injection ngaji ɓe pikkirma ɗanuɗa jeeya jomum ɗano ko juuti eɓe continue safaruji mabɓe ɗoygol ngol noon ko beele jomum ne fofto foftade wona tan ñallude nder suudu ne leeli ala eɗen gandi kay sinno foftade ko foftade leeli e leeso mum sellani fodde lewru walla fodde lebbi ɗiɗi ari to docteur eɓe mbine pikkira jomum mata fofto eɗen gandi foftade wona wasde foftade wona dawde tan wona yaade liggey tan walla yaade guesse tan walla yaade nder wuuro ala foftade ko gandanɗa hoore maɗa ko foftinde to banggue gandi noon foftinde ɗum ko gueɗel gotel ko ɗanade ko ɗum waɗi docteur eɓe ne mbiya neɗɗo so ronkani ko famdi foof kala jamma ko famdi foof ya dano waktuji jeetati heewuji jeetati ya dano ko ɗum woni repos tigui tigui ko yiiɗa e neɗɗo ko yo ɗano waktuji jeetati hande wol ɗantoɗo waktuji jeetati walla men hande ɗantoɗo waktuji jeetati ni woodi de kono hewani ha tengti noon hande ɗiɗo connection ngaji gaari ko ha tengti hande ɗiɗo connection ngaji gaari ko jiya yimɓe ko liggotoɓe yimɓe ko dawoɓe eɗo dawa guila subaka ha 17 heures ha 18 heures jippo arta galle le temps wattade le temps yadde ataya wadde pop fayi hirande yimɓe gona e wadde ɗumji ha kirtu hirande men gayna saaha kadi kira men eɗen gandi kira men ne leeli gaz kirtoɗen ko hedde 23 heures en 0 heure en 1 heure en walla yimɓe kirtoto neɗɗo gayna kadi naata nder suudu muɗum ƴetta téléphone mum naata e connexion heddo ne wiyana yi heeɗo audio ji badɗade groupe aji surtout tawi ko débat baɗɗi fayida wiyono heeɗo gandanɗa hoore maɗa buuɗo yurmede ko wayno Haali Abouba en sene kaala muɓal guite ganduɗa ko woni hanini mbiyen koɗo audio ji Samba Sow en baɗɗo audio foof 5-6 minutes kala hen audio ɓuuri hewde fayida ɓuuri hewde nafoore mbiyaɗa heeɗo ha gassa mbiyaɗa heeɗo gandanɗa hono intervention Amadou Gatamari Ba en so coyniɗa sara foof mbiya audio mum deɗatama musidɓe tedduɓe gona hen fodde waktuji kewɗi aɗa heeɗo sa gayni ɗum kadi musidɓe tedduɓe mbiya ya nato e TikTok ƴeewa ko jalni ƴeewa ko kewi jaaga commentaire uji kala ko kewi mbiya ya ɓennuma yo keeɓa goɗɗum aɗa jalni aɗa heeɗa ko jalni aɗa jala no moƴƴi to banggue jaleɗe kono kadi musidɓe tedduɓe foftere nde no woodi leloɗa e téléphone ma gona hen saaha ha 3 heures jamma tawa kadi 5 heures 36 heures ka jiɗɗo ummade ka juulowo salatu ka keɓɗotoɗo musidɓe tedduɓe dawde ka joguiɗo dawoɓe saaha ko élevage sukaɓe men tokotoɓe élevage ko noon mbaɗa e cuuɗi men saabu eɗen gandi sukaɓe hewɓe jinnaɓe mbiyata ko ma jomumen ƴetta kayeji men ma révisa so jamma ari walla maɓe jogui téléphone ngaji men mbalata koye téléphone ngaji ha tengti noon kadi e sukaɓe rewɓe hande jomumen mbaala koye téléphone aji jomumen pop nana mbaali téléphone ngaji kala hen joguiɗo connexion kay joguiɗo ene jogui page mum jogui connexion mum so jamma ari wala ɗantako ɓe hen mbaala haaldede ha weeta ɓe hen mbaala gandanɗa hoore maɗa yi nadde e TikTok uji ɓe hen mbawa nadde e YouTube uji ɓe hen ko hay goto famata mbiɗen hande mo jiiɗa pop hande ene jogui caɗele ɗiɗi hande mo jiiɗa foof mawɗo e tokoso ene jogui caɗele ɗiɗi tawa ala ko addi ɗum so wona ɗiɗo téléphone ngaji ene jogui caɗele jiigol caɗele guite ene jogui caɗele gandanɗa hoore maɗa ɗoygol manquede ɗoygol hande ko jiita neɗɗo haalde joni ko kalduɗa joni hunde jejjita walla gandinɗa hunde joni jejjita musidɓe tedduɓe pop saabi ɗum ko ɓuuri hen hewde ko tampere taw kadi ko tampere gandi
tampere ngandi e ngakkede ɗoygol ngadɗo noon so ko fof ko noon ko lié sabu so neɗɗo ngakkama ɗoygol tan ngandi mum tampat mbiɗen ngandi so neɗɗo a tant que neɗɗo futtini guite ngandi ndi woni koye liggade hay sin de kada juuɗe aɗa miijo walla aɗa juuɗe walla aɗa miijo walla aɗa juuɗe aɗa haala walla aɗa juuɗe aɗa liggo ko mbawɗa wadde fof ngandi ndi wona koye liggade ngandi ndi deccat tan koto neɗɗo ɗani ay sa ɗeɗima ɗanima ko ɗon gandanɗa ngandi ndi fof dirtata ha laaɓa ummo fof ngandi ndi fof renta wona e muɓɓolel gotel wona tamande wotere ndi deeƴa ko ɗoygol tan ɗum noon ala to ngandi heɓata ɗum nde ngandi dañata ɗum so wonade neɗɗo ɗani ɗum noon musidɓe tedduɓe foftere ɓurde moƴƴude ko ɗanade kadi tawa kadi ko nokku gandanɗa hoore maɗa deeƴƴo tawa kadi ko saaha ɓurɗa ɗoygol fof kadi ɗoygol jamma ɓuuri moƴƴude saabu so neɗɗo ɗani sa ɗanima ñalawma saaha neɗɗo gona hakkude yimɓe ne jewta aɗa ɗani saaha ni aɗa ɗani mais aɗa nana dille ɗe mais aɗa ɗani ayi aɗa nana dille ɗe kono aɗa ɗani gol ɗoygol jiida e ɗoygol gandanɗa ko ɗani jamma saaha ne deeƴi nokku ne deeƴi ɗoygol jamma ala ko foti ɗoygol jamma ala ko foti ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen no fewi toppirɗen ɗoygol jamma toppirɗen ɗoygol jamma so neɗɗo rati ɗoygol jamma ala fof to mbawɗa wadde récupéré ngol ɗon ɗoygol hay nokku a wawa so neɗɗo rati ɗoygol jamma hay nokku ala to mbawɗa récupéré ngol ɗon ɗoygol ɗum noon ɗoygol jamma sen donkani musidɓe tedduɓe ɓewen wadde gandanɗa hoore maɗa kiraɗe ɗe yo yimɓe kirtoto law jewteɗe yo yimɓe gaynat jewte law aroɓe hirde ɓe yo tinno yo koota law mbaɗen organisé gurnameje meɗen au plus tard 23 heures yato yimɓe foof lelima sukaɓe kam yo yimɓe tinneɗo surtout sukaɓe ma tokosɓe waɗɗumen habitué hirtina ɗumen law waɗɗumen habitué refeside feŋaji men law mbaɗa ɗumen habitué ɗano law ha tengti noon e ñalli gandanɗa hoore maɗa tawa ko ñalli dawteɗi woni guilan mata gandanɗa hoore maɗa aɗa altine ha ñande aljuma so jomumen ne weeya seeɗa walla ne pofto seeɗa walla lelɗanade seeɗa walla ne dokke téléphone ngaji men yo pijir musidɓe tedduɓe yataw ko weekend o jinnaɓe tinnoɗe an joguiɗo sukaɓe maɗa ƴeewe sukaɓe ɓe à partir de gandanɗa hoore maɗa dimanche kikiɗe keften téléphone ngaji ɗi ha laaɓa téléphone ngaji ɗi yo mofte nanggue fourrière sukaɓe yo toppir jangde mumen yo toppir ɗoygol mumen yo toppir foftere mumen so tawi noon ñande weekend jaltina téléphone ngaji sukaɓe ɓe dokke téléphone ngaji ɗi adan ko téléji mo jiiɗa foof nana e téléji série mbaɗa yebde série ji o série gasa tan o série goɗɗo ara hande noon wona téléji hande gandanɗa kala série jeɓeteɗo télé hen nana e téléphone série taw gandanɗa hoore maɗa ene yaaha fodde 90 minutes mbiya aɗa yeeɓa ɗum gandanɗa e téléphone maɗa gayna kadi paya épisode goɗɗo sinon téléji kam ko épisode gassi tan on épisode gassi ko ha janggo walla ha on waktu janggo kono tawi ko téléphone maɗa aɗa wawi wadde enchaîné musidɓe série ji ɗi ɗum waɗi saaha yimɓe jiiya sa tengti bandiraɓe rewɓeɓe jiiya jomum waala e téléphone mum ha weeta ha hayru minen numi jiiya ɗum waala e téléphone mum ko on ko subaka wiyeten ɗano en kaali noon mbiɗen ɗoygol jamma ala ko foti ɗoygol jamma haydara ala ko foti haydara ala ko waɗi kadi lomtade ɗoygol jamma ɗum noon musidɓe tinnoɗen no fewi batten hakkillaji meɗen neɗɗo so ronkani yo ɗano waktuji 6 kala ñalawma sa ronkani ya waɗa so tawi aɗa weeya yataw ko saahaji goɗɗodirɗi tawa ko hemma hande ko hirde min jogui hirde walla min jogui ziyara walla min jogui walla komin jogui musidɓe tedduɓe aɗa ɗanaki kono tinno hay ɗum eɗen gandi so tawi aɗa ɗanaki jamma so ñalawma ɗe ñalata ko gonga ala ko mbawɗa wadde haydara kono tinno janggo muɗum ƴewɗanade law ƴeewa mbata kadi gandanɗa hoore maɗa aɗa waɗa récupéré kadi ganden probléme ɗoygol jamma kala goɗo weyyude haɗa hoore mum ɗanade goɗɗo ɗanade 3 heures jamma goɗɗo ɗanade 2 heures jamma so tawi a woni noon hoore maɗa hankkadi ko cycle ma wayata noon ɗum waɗi hankkadi hay janggo jaam hay sino de ala téléphone haysa ala internet janggo jaam musidɓe tedduɓe jomum heewi gandanɗa hoore ma ko ronkuɗo ɗanade jomum ɗeɗo guite ne jooɗon ko ɗanade par ce que cycle de vie mum ƴeewe tan so tawi a wowi ummade kala waktu aɗa wowi ummade aɗa juula salata walla aɗa ummo jamma aɗa juula kala nde on waktu yoni a ummoto ko cycle semaine ɗo wayata noon ɗum noon tinnoɗen gownen cycle uji meɗen ɗanade nde foti ɗanede gownen cycle uji men finde nde foti finede kadi ganden ɗiɗo téléphone ngaji ɗiɗo écran ngaji ɗi gona moƴƴude guite hande mbiɗen mo jiiɗa foof ɓe hen natti yiide ma mbaɗa lone ko wayno amen foof ma mbaɗa lone ɓe hen gandanɗa hoore maɗa ko lone guite ne ngata
ɓe hen ko guite ne jaltina ndiyam nangata jaltina gonɗi. hande kala mo jiiɗa wonde probléme guite ala ko ñawni guite men, ala ko boni guite men so wona ɗiɗo écran ji musidɓe tedduɓe. saaha kadi jiya jomum ne force guite forcetaki. so tawi gandanɗa hoore maɗa a teskima guite maɗa gande koye la vue c'est la vue. noon tuba ko mbi la vue c'est la vie. ɓe mbi jiiɗe guite woni jiiɗe ko gurdam. gande koy so neɗɗo natti yiide so welsinima guite mum ha natti yiide yo andu borama. saabu hankkadi a yiyata ko yooɗi, a yiyata ko yooɗi, a andata ko natata, andata ko yaltata. donc neɗɗo so dañi guite mum musidɓe tedduɓe yo tepto guite mum ha tiiɗa rena guite mum waɗa entretien guite muɗum. entretien guite noon ko rentade ko ustuɗiɗo écran ji. ƴeewe tan enen hande âge uji men to keɓɗen ɗi en puɗɗima darde no wiyete écran ji guite men puɗɗima bonde. kibaru sukaɓe fuɗɗiɓe nadde e écran ji guila joni. enen kam hewɓe men ma jomum dañi duuɓi nogas joni duuɓi capantati nde fuɗɗi yiide téléphone e guite mum. mais hande sukaɓe hande yaroɓe 8 ans yaroɓe 10 ans hande kala cuure goyguel hande ma rokke téléphone. kala cuure hande goyguel ma rokke téléphone. mo kala mo hokkaka téléphone jinnaɗo mum hande ne jogui tablette. kadi hande sukaɓe wonno koɓe nayeɓe hay joguiɗo tablette hande yiiɗi ƴettude téléphone nene mum walla téléphone ƴettude téléphone bamum. hande kala ɓiye gandanɗa hoore maɗa ƴeestiɗo seeɗa dañi duuɓi sappo uji ma sodane téléphone. sukaroɓe kam mbiyata ma codne iPhone aji walla Galaxy S32 S41 hay goto famata. ɗum noon hande musidɓe tedduɓe mo jiiɗa foof hande wonde caɗele guite. caɗele guite écran ji ɗi usten écran ji ɗi, usten écran ji ɗi. téléphone yo jogo temps, neɗɗo yo jogo temps mo neɗɗo naata e téléphone mum ko programme tan neɗɗo yo jogo programme mum tan. neɗɗo ko yo jogo programme ɓuuri bonde neɗɗo fof komo ala juɓɓudi gurdam muɗum. neɗɗo mo ala juɓɓudi gurdam mum neɗɗo yo jogo téléphone, jogo temps téléphone. jogoɗa temps joom suudu maɗa, jogoɗa temps joom galle maɗa, jogoɗa temps sukaɓe maɗa, jogoɗa temps ɓesgu maɗa, jogoɗa temps wuurɓe e galle maɗa, jogoɗa temps hoddiɓe, jogoɗa temps dewal Allah. neɗɗo hunde mum foof yo jogoɗo ɗum temps, yo jogo programme muɗum. neɗɗo fof jogo téléphone muɗum. mi waɗi ko mbaɗatnomi hami gayni mi ƴetti téléphone am. so tawi jiɗmi ko WhatsApp jiɗmi nadde mi naata e WhatsApp mi ƴeewa. hay WhatsApp ne wona foof daranmi. mi ƴeewa groupe aji gandanɗa ɓuuri wadde fayida mi naata e ɗiyen groupe aji. hay groupe aji ne waɗi gandanɗama haalaɓe tan waɗi ɓeɗo yimɓe groupe WhatsApp foof mo jiiɗa groupe en waɗi yimɓe ko ɓeɗo haaluji ma ɓuuri wadde fayida ko ɓeɗo jeeɗami ɓuuri wadde fayida. ɓeɗo somi hettima ɗumen ene waɗi mi hettima foof mami heeɓ ko jiɗmi ni kettoɗa ɗum. so tawi gandanɗa umar ko TikTok jinmi ko jalde walla jinmi ɗum ne mi naata e TikTok seeɗa mi yaltini fittane hay wona ñande foof walla wona saaha foof mi yaltini hen ko potmi jalde ko foti weltinde fittane mi weltini fittane somi gayni mi jogui téléphone mi jooɗo. gande koye ɗiɗo téléphone ngaji kala diwɗi alaw mbatta. en jii barmeji cumi bonɗi ɗiɗo téléphone ngaji. en jii neɗɗo concentré téléphone muɗum ha waɗa bottari lamɗam laabi ɗiɗi. en jii neɗɗo rewa téléphone muɗum ha barme mum suma. en jii neɗɗo rewa téléphone muɗum musidɓe tedduɓe ha waktu mum ponnoɗa sagginde ɓenna tawa sagginani. en jii neɗɗo rewa téléphone mum ha ko sagginanɗa donka concentrade e muɗum. en jii neɗɗo rewa téléphone muɗum ha joom galle ma naata galle ha yalta tawa tinani ɗum. en jii neɗɗo wona e téléphone mum naata e galle aɗa jogui téléphone maɗa aɗa yewta joom suudu ma jogui téléphone mum ne yewta wonima foof ene concentré téléphone mum foof ne haalde goɗɗuɗo ene jalde goɗɗuɗo. saaha taw joom galle ma ne tuyema an aɗa concentré téléphone maɗa. saaha taw an aɗa tuuye joom galle maɗa joom galle ma ne concentré téléphone muɗum. saaha bebbeyel maɗa ne haalda e maɗa ɓinguel ma ne haalda e maɗa an aɗa concentré waɗi ɗum yo hoto dérange aɗa uddi suuɗo dérange anda ene nodduma aɗa saɗi jabade anda ko wiyanma ko huuɗi. musidɓe tedduɓe aɗa woni téléphone maɗa concentré nder suudu maɗa an wawa wiide aɗa contrôle sukaɓe holko mbaɗata e téléphone ngaji mumen. walla an mo wawa dartinde téléphone maɗa aɗa ɗano walla aɗa fofto an wawa wiide yo sukaɓe dartinde téléphone ngaji mumen ɗano foto. charité bien ordonné commence par soi même. neɗɗo sen yiiɗi wiide yimɓe yo looto d' abord ha laaɓa ha yimɓe jiima a lootima nde mbiya yimɓe yo looto kono lotode tan an a lottako so ɓooyi yimɓe mbiya anen ya lootoyo ko beele wona ɗum woni ko heeɓi en hannde musidɓe tedduɓe. ɗiɗo téléphone ngaji hannde ɗi bonni temps o jiiɓe fof ɗi bonni. mo jiiɗa fof hannde ne jogui probléme ɗoyngol jogui caɗele ɗoyngol. mo jiiɗa fof hannde jogui caɗele guite taw ala ko saabi ɗum so wona ɗiɗo téléphone ngaji. ɗum noon musibbam tedduɓe tinɗen no fewi mbami rentade ɗiɗo téléphone ngaji kadi guite no mbiɗen ni so neɗɗo tini guite mum ne muusa yo ummon guite mum guila e law sa tini guite ma ne muusa ko ardi fof
neɗɗo kañum wona premier docteur hoore muɗum. a yi guite ma watti musde, rento téléphone ngaji joƴiɗi écran ji, usto écran ji ɗi. a yi guite ma ne muusa, ya yoyi hôpital mo loggo cafrawo guite ƴewanma so tawi ko kokɗi mbaɗa kodi guiɗe law, so tawi ko lone mbaɗa lone guiɗe law, so tawi kadi ko conseillé ya rento lumiére uji walla ya rento écran ji téléphone ngaji e pop ndentoɗa ha guite ma cella. gande hoye bersiɗiɗo ha guite mum boni fof yo andu yalti jeere, saabu sa natti yiide haydara kam hankkadi ana tewa ƴeede haala téléphone ni saka wiide aɗa yeeɓa ga TikTok en walla aɗa heeɗa ɗum ɗo jeeyi. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinnude no fewi conseil men hannde buuɗal men hannde jiiɗa en jurnata kono fewi nde wonno ñalawma o ñawli e saabi ñawlugol ardude no buuɗal yurmede noon ko eɗen jogino ustare miñiraguel meɗen, denɗiraguel meɗen, tawi kadi ko suka gandanɗa hoore maɗa dariɗo, suka kadi gandanɗa hoore maɗa jinnoɗo wonde, suka kadi julɗo, suka moƴƴo, suka nunɗuɗo, tawi ko likseɓe naajo biyetenoɗo Sisé Ndiaye ene yaltuno aduna hanki jamma ko subaka hande o nawta toon to likseɓe gorgol. noon subaka o ko gonnoɗen ko hôpital national ngam 12 jamono kewɗen wadde kala saaha so tawi won jaltuɗo aduna. ɗum noon enen foof kadi en denti en woni momo nde Allah yurmotomo yafomo gaɗa ko suka tokoso jaruɗo cakatagal muɗum, ko suka kadi gandanɗa ma jinnoɗo wuuro ngo, suba kadi darinoɗo jeunesse, ko suka jaam yamijo, ko suka kadi gandanɗa ma julɗo. ɗen fof en nenta eɗen mbiyade Allah yurmotomo yafomo, harnamo aljanna ko ɗum leltini en seeɗa to banggue buuɗal yurmede ñalawma hande o. ɗum noon musidɓam tedduɓe, buuɗal yurmede men hande ko ñagade bandiraɓe, wasiyade bandiraɓe yo tinno yo ndentu ɗiɗo téléphone ngaji to banggue gandanɗa hoore maɗa bonande to banggue guite e hadde jomumen ɗanade walla ustude ɗoyli mumen. nde wonno neɗɗo so ɗanaki hoore mum gandanɗa gandi mum foftata, gandi noon so foftani ko jeyata neɗɗo ne heewa jeddi, ko jeyata neɗɗo ne heewa cagdere, ko jeyata neɗɗo ko haalata foof ronka rumde aadi ko ɗen caɗele. hol kadi no ɗoygol hewita e neɗɗo manquirta e neɗɗo tigui tigui jomum heɓata ko dépression o woni hoore mum dillude seeɗa, hoore mum dilla, jomum natta gandanɗa hoore maɗa naata e kaaɗi, saabu so hoore dilli hen neɗɗo naati e kaaɗi woni ko wiyete dépression ko kaari foof waɗa surménage. musidɓe tedduɓe tawa ɓuuri hen hewde ko ngakkere ɗoygol. non musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe am diine maɗa weltare TV, so buuɗal yurmede feeri feeñi, feeña e windere, feeña e ɓattaki bindaɗo, ɓattaki ñande alkamisa 19 lewru booti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi e sowtore musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba. yo jaam Allah ñallan en.